Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeyngol Placo TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fou ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen. Tindinore nde garɗen hande en tindinayi ɗum tindinore de ko larani hala YouTube. ɓurna fou yimɓe ɗo pe inanami jamde biya to dari video ha YouTube yake fere sai a tawa aɗon no lara video to a wurtake ɓawo aɗon no lara video ha YouTube mayni sai a tawa video may ɗo ngol majjorake ma. A yiɗi a lorto ha heftangol sai a tawa video ji may ɗi ɗuɗi ha chain je a lari video may ɗo a heftata lawol ngol a tokkata a larto video may ɗo e ko nandi be majum. Yimɓe ɗo sinkana min simmay ɗo to ɗon lawol koyngol ngol a tokkata kala video ji ɗi a meɗuno larugo fou to a mari haje a lortoto nokkure may ɗo a yahan a tawaɗi nda video fou nda wakkati je daroɗa ɗum video ji may ɗi pat ɗi ɗon joɗi a laraɗi be koyɗum. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo sinkanami yake fere mi fuɗɗi larugo video moɗon ha je connexion kaza ni ko je ɓeddugo sembe batiri ko je ɓeddugo kaza amma mi wurtake mi lori mi natiti mi hefta video wol may ɗo non may ɗo yake fere a tawan gerɓani min message min neɓi min darayi ɗum ko min neɓi min depondayi on. Dalila mai min mbi hani min gaɗa video musamman min kolla on lawol ngol a tokkata a lorto a lara kala video ngol a larino ko sali fou heɓa ka ɓura hoytinango ma to a larino video ngol majjorake ma na sei to a lortake a ƴamtake min an be hoore maɗa andi ha nokkure nde hani jaha tawagol mi tammi on pamani am sakiraɓe gam may ɗo marɗo haje larugo tindinore mai fou watana video mai ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare heɓa yiya deidei no ka tammi salorago. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro dedi kala ɓen ɓe abonayi fou ta gijjite warugo les ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sai gar on mema ngel dow to ɗon hokkata on dedei kala nde min gerɓi video kesol fou on daragol be koyɗum nonnon tan gijjite warugo dedei ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gui ngel garti amblé ɗo on hollata dedei video may ɗo ngol fottani on ta gijjite warugo ha les babal commentary on accira min commentary je encourage min heɓa min gada ko wadduno gon video ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tan gejjite warugo dedei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien video may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ni to en gadi en nasai dedei ha nder YouTube meɗen banta moy fo andi nda dedei application YouTube am ɗo ɓawo to en nasti nder YouTube man ɗo YouTube man maɓɓitanake am ha ndena dedei ha YouTube may ɗo maɓɓito déjà banni mi tammi on dari nda YouTube am maɓɓitake to en gadi jotta miɗon no lara ko video wol fere sei mi wurti dedei nder video wol ngol mi larano exemple mayni mi wanna on jotta to min nasti no miɗon no lara ko video wol ngol ɗo accuwa video wol may ɗo ngol fuɗɗa warugo heɓa laron ɗum boɗɗum. Voilà mi tammi on dari jotta miɗon no lara video wol ɗo jotta ɓawo ɗon sai mi wurti video wol may ɗo mi wurti YouTube may fou sam jotta to mi lortake mi wari mi nastiti YouTube am bannini ha mi hefta video ngol mi larayno on gi ngol majjiti mi heftayi to ngol woni no mi heftata mi larata video wol may ɗo to a mari haje majum sai a lara nda les ɗo jotta misalu exemple ha mi wanna en alama kuje ɗo mi shappano en nda ɗo ɓe ɗo windi home nda ɗo espoir nda ɗo subscribe nda ɗo notification nda ɗo library sai to mi itti kungel ɗo ɗon maɓɓa ɗum heɓa daron boɗɗum nda home be espoir be subscribe be notification be library téléphone am be anglais woni yawwa an mo téléphone maɗa woni be français ça dépend a tawan dedei ɗum indi be français dedei ha subscribe ɗo ma tawan abonné ha notification ma tawan notification be ko nandi be majum to sai a wara je ha dernier je ha ɓe windi library ɗo je ha ɓe windi library je dernier ça dépend de téléphone maɗa no woni to ɗum arabe to ɗum français ma a yiyan ɗo windori be wolde man ɗo an kanni a wara je ha ragare je ha mi cappani en ɗo sai to mi itti kungel ɗo nden ɗum wanga boɗɗum dammi on dari ha ɓe windi library sai a wara clica dow majum banni ɓawo to a cliki dow majum banni ɗum waddunoyte ɗo to ɗum waddunoyma ɗo diga jotta mi tammi to darayno boɗɗum nda video ngol mi laruno mi wurtino nane amma ɗo fu he'ayi to sai a wara nda dedei nda misalu ɗo sai a wara nda ɗo ha ɓe windi history to be français ma tawa ɓe windi histoire sai a wara clica dedei ha historique may ɗo misalu ha mi waɗani en alama ɗo mi shappani en ɗo mi tammi on dari ɗum boɗɗum sai a wara clica dow majum ɓawo to a cliki dow majum ni ɗum waɗa recherché déjà video ngol mi nastuno ni nda ngol ɗo mi tammi on dari ngol nda video ngol mi nastuno e kala video ji ɗi mi laruno fu bo daɗɗi nda mi lari video ngol mi tammi on dari ngol boɗɗum hangol ma mi lari video may ɗo nda video ji luttuɗi ɗiɗi pat ɗum video ji ɗi mi lari ko sali kala video to wodi video ngol mi laruno ko ɗum Kenya ko ɗum hesi Kenya ko ɗum nde video ji mai daɗɗi ɗo to mi dirto les daɗɗi pat maji on jeyɗo kala video ngol anduno a lari fu ko a fuɗɗu larugo ngol jotta bana nda video ngol ɗo mi lari ngol mi timmini ngol mi tammi a yiyan video ngol a lari a timmini fu a yiyan alama didol boɗewol jotta bana nda alama didol boɗewol a yiyan didol mai ngol heewi ko waɗi mi lardi video may ɗo jotta ba misalu nda ngol ɗo ma ɗo a yiyan didol boɗewol mai ngol heewi mi lardi video man ngol pat magol amma bana ngol ɗo to a larayno banta nda ngol ɗo mi lardayi dedei kuje ɗo magol mi lardayi video mi fuɗɗi larugo seɗɗa mi wurti ayi babal boɗejum may ɗo ɗum famɗi ɗum babal seɗɗawal tan dedei mi lari video may ɗo to ɗon lawol koyngol ngol tokkoɗon daron kala video ngol ngejjutuɗon fu video arandel ngol cakitiɗa larugo ma hangol wonata dow
tokkugol ma hangol tokkata banni tari ɗum tokkidiri to ɗo kala video ngol a fuɗɗuno larugo a yejjiti ɗum fu na sai to a lortake a wi a ƴam to min mi larino video maɗa mi fuɗɗi larugo ɗum mi wurtake ngol majjorake am to a lortake ɗoni ɗum pat majjum a yiyan dede photo posta magol daɗɗiɗo ɗi pat majji e ko nandi be majum to lawol koyngol ngol mi accu mi wara mi tindina en ngam mai ɗo min ɗo toro dede tangejjite abonugo dede ɓen ɓe abonayino non tangejjite partage gol len video ji amin no heɓa sakiraɓe ɗuɓe nasta ndara banta min matin ton ko larani hala publicité je on darata ha arande video ji amin ko ha caka maji ko ha ragare to on jiya ɗum ha arande ko ha caka nden ha ragare video wol mai ɗo to ɗum gol timmini ni on giya publicité mai wari acce publicité mai ɗum waɗa sai to ɗum timmi heten on gurtode de video mai ɗo heɓa minon bo min mara avantage banta min toroto on ko nde mi tammi on pamani am sakiraɓe ngam mai ɗo sai on jaafo on nanai dande am mai ɗo nde welayi miɗo habda ɓe damba paliye dama am sosai be man fu mi wi handai mi acce dede en gaɗa video ji ngam ɓurna fu to min gaɗa video ji banni ko nyalande gotel yimɓe ɗuɗɓe ɗo ewna ƴamano e jam ɗum waɗa video mai na dalila mai ɗo sina ɗum ɓuri sembe min giɗa min acca min gaddana en video ji e dede ɓen ɓe fe'ini ƴamɗeji ɗuɗɗe de min keɓa min repondi en bo min keɗitaki vocal ji mai ɗo min ɗon kokka on muyal dede to sungurlaji mai ɗi ɗustotiri min keɓayni min keɗito message ji moɗon en bo en pamdar to Allah muyi on jarama sakiraɓe no derɗirawo moɗon Adama Haruna sai to en poddi ha video tammingol warugo yeso e nonnon to ko on mari haje ko on pamtayi gaɗete ko waɗango min commentary less on mbiya min ko on pamai mai to on pami video mai fottani on bo kabde gaɗe commentary less heɓa holla min komin gatta mai ɗon fottana on to min ɗon gaɗa video to min gaɗi video ɗon gaɗi commentary on mbi machallah e waɗanima nane ma marɗo haje majum e ko a waɗi ɗum waɗanayima to waɗanayima ma min daran lawol feere bo min loro min gaɗa video dow majum yawwa to waɗanima wi min waɗanima bo non mai ɗo minon bo fottanay min wiyami e lallay acce video ngol min gaɗi ɗo ngol heɓi min keɓi ɗiɗi ngol wallitake yimɓe feere non mai ɗo ɗum ɓedda encourage ugo min dow moye fu laari salake tan to min guiyata commentary moɗon be like moɗon ni sai min giya banta komin gatta mai ɗo wala fotta noon e mi andi bo dede komin gatta mai ɗo fotta noon ngam mai ɗo to ta guejjidite ko larani hala commentary dede ɓen ɓe YouTube ji mumen ɗon gaɗa commentary on jarama sakiraɓe wassalamu alaikum.